بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد سكرا بجولنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله نجك جنجل من تفسير القرآن الكريم كار نوري إن ندر آية عند شفاي جيتا جيتي كيرا وانتا كيرا وانتا ولقد آتينا موسى الكتاب وقفنا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون إن ندر ماري سيوكت تبين جمرا دوبيا وي mi hokki annabi Musa deftere mi tokkini lulaɓe ɗuɓɓe ɓawo annabi Musa nden mi hokki annabi Isa deftere injila nden mi hokki mo mujizaji ɗuɗɗi eɗingo maayiɗo yamɗitingo nyawɗo ko nandi be maji mi sembiɗini annabi Isa be Jibrilu ɓe ɗon gondi ha Jibrilu ha o yata fo Jibrilu ɓe jaadai. Allah wi onon yahudanko'en kam e to annabojo warani on ni to ni namo yonkiji moɗon giɗini sai mawnitoɗon caloɗon tokkago mo mbaruɗon woɓɓe pewnuɗon woɓɓe to ni no nder makka gonoɗen mana ɓe ɗon ngari ka mbargo ɓe mbari annabo en mbargo annabojo goto fotai bano o waɗi ka mbargo man ngo ɗon waɗi ka dumago kanjum ma Allah wi taktuluna on ɗon mbara na ɓe mbari timmi ba ngam ɓe mbari annabi Zakariya ɓe mbari annabi Haya nden bo annabi sallallahu alaihi wasallam kanjum ma kamɓe gaɗani mo toke ha Khaybar Labid ibn al-Asami kamɓe gaɗani mo toke ha nyamdu ha Khaybara kanjo wasammamu lahu shatan ɓe gaɗani dabbawa ko kolcal ko mo mbi'en dango mbewa ɓe gaɗani ngo toke lamma atari Khaybara wakkati annabi jawdi Khaybar sana'u lahu da'aman ɓe gaɗani mo nyamdu o ja'alu fi summa ɓe gaɗi toke nder nyamdu man kamɓe yahudanko'en qala annabi sallallahu alaihi wasallam wi unshidukum billahi miɗon fanira on Allah hal tasduguna ni on mbi'ayyam gonga to mi ƴami on qaluna amɓe mbi min mbiyete gonga qala annabi joyi hal ja'altum summa fi hadha al-lahmi kusan gaddan ɗum min ngel ka on gaɗani ngel toke no on gaɗai qaluna amɓe mbi ɓe gaɗi qala annabi joyi walima ko waɗi gaɗɗon toke qalu ɓe mbi idha kunta nabiyan haqqan la yadurruka wa in kunta kadhiban istarana minka e to annabojo gongarajo toke amin wala ko watta ba ko a nyami kusana wala ko watte to na annabojo gonga bona ɗon bo ta pewo bo min siwtini yimɓe ha maɗa min mbare tan ko mo siwto zalika summu allazi qala nabi sallallahu alaihi wasallam fi akhir umrihi toke ɗe ɓe gaɗani mo ɗe ragani gurda mako ɗo wi'a ma zala summu allazi akaltu bi Khaybara yu'awiduni wal ana awanu qad abhuri o wi to toke ɗe o nyami ha Khaybara ɗe kala hitande fu ɗe ɗon gartana mo o wi amma jonta ɗe garti bo tawi kanje on lato ragare gurdam mako qad o habli qalbihi mana kanje taƴi kanjum on taƴugo ɓoggol dande mako mana kanje en lato sanadi mako liru zaka shahadata sallallahu alaihi wasallam ngam kanko fu o lato on nder shuhada o yewwa o mayiri be shahada wa qalu kamɓe yahudanko'en ɓe mbi qulubuna gulfun ino fa ɓerɗa min maɓɓiɗe wa ɓerɗa e maɓɓiɗe ay mo gaɗɗa tun ɗe maɓɓiɗe bi angshiyatin maɓɓole ɗe maɓɓira fala ta'iba taqulu ɓerɗa min ɗe famata ko ɗe ndenata ko ɗe gaynata ko mbi'ata ba ko annabi joyta ɗum pat ɓe famata ɗum e to accuno wolwangoɓe ma accu azagoɓe kamɓe fa ko wiyata pat ɓe famata ɗum ngam ɓerɗa ɓe maɓɓama bal jomirawo wi to lil irrabi ay na ɗum maɓɓugo ɓerɗe tan ɓe anda la'anahumullahu jomirawo on laali ɓe abadahum o daytini ɓe en ramati o haɗi ɓe hinna e mako wa kadarahum o dujji ɓe anil qabuli o haɗi ɓe jaɓugo kandago bi kufri ko waɗi ngam kefera ko arike Allah windi ɓe heferɓe fa qalilan ma yu'minuna yahudanko'en ɗon nuɗɗina kam amma qalilan seɗɗa ma masin maɗo tawkidul qillati imanuhum imanu maɓɓe qalilun ɗum seɗɗa jiddan sanne imanu e seɗɗa peete seɗɗa yahudanko'en ko silmata e de ko yahudankejo goto silma ha duniya ɗum kugal masin walamma ja'ahum kitabun wakkati deftere warani ɓe min indillahi ƴiftude ha Allah tari wiyete alqur'ana musaddiqun nde ɗon gonɗina boli mama ahum defte gonduɗe be maɓɓe min at-tawrati nde ɗon gonɗina at-tawra maɓɓe man
ɗum nde woni gonɗino ƴeftude ha Allah gonɗinore attawra wa huwa alqur'anu kay rewete qur'anu alhaali wa kanu ɓe latake no wawul haliya ɓe latake no min qablu daga qur'anu waray qabla maji'ihi yeso warki deftere nde yastaftihuna ɓe ɗon ɗaɓɓita wallide mana yastankiruna ala allazina kafaru ɓe ɗon no torrira heferɓe be tawassulu be deftere man yaqulu ɓe ɗon mbi'a allahumma ansurna alayhim bin nabiyil mab'usi akhira zamani allah an wallu min dow heferɓe ɓe to ɓe jahi kono kamɓe yahudanko'en sai ɓe janga do'are nde allah an min ɗon torma wallu min barka annabojo mo lilta ragare zamanu nayi ɓe andi mo to hadha du'a'uhum ka wonno du'a maɓɓe qabla itiyani nabi daga annabijo wara sallallahu alaihi wasallam hidde ko annabijo wara du'a maɓɓe fu ɓe ɗon ngaɗa tawassulu be annabijo man ngam ɓe keɓa nasarako ɓe ɗon keɓa bo nasarako man kala kugal ɓe ardini fu sai ɓe ngaɗa tawassulu be annabijo sai ɓe keɓa haja ɓe humta ha magal banni ɓe gonno falamma ja'ahum ma arafu de annabijo man wari mo ɓe andi na kankon ɓe andi mo kan har ɓe ɗon ngaɗa tawassulu be mako nde o warani ɓe o wardi bo minal haqqi be gonga o hobi satu nabi sallallahu alaihi wasallam lule ko annabijo wari annabijo lama o wardi bo be deftere o wardi be gonga o wardi ko ɓe andi kampani nda ɗum ɗum wari amma kafaru bi sai ɓe kefnani annabijo ɓe wi ɓe jaɓayi na ɗum kanko ma sam hasadan ngam hasadako no watta annabojo waɗe nder araɓɓe waɗaka nder maɓɓe yahudanko en nden wa khawfan ala ri'asati nden ɓe ɗon kulana ardugal maɓɓe hidde ko annabijo wanga yahuda marno daraja ha duniya kamɓe mari andal kamɓe mari annabo en ɗuɓɓe kamɓe mbiyata ɗon mari defte to sai annabijo wari sai ɗi paɗi ɗi shotti to ɗo hasadako be waygota sottine dow mangu muɗum kanjum waɗi ɓe sali tokkago annabijo man allah wi falanatullahi naɗore allah tabiti alal kafirina dow heferɓe hefnani ɓe annabijo allah naali ɓe tan bisa mashtaraw bihi anfusahum an yakfuru ngol mana kufruhum bima anzala llahu hefnanaki maɓɓe ko allah jippini kanjum woni mashtaraw bihi anfusahum hunde ko ɓe coriri ko'e maɓɓe ɓe jaɓine ɗum halli an yakfuru latake kañum latake bisa mashtaraw kañum woni mubtada an yakfuru kañum kabaru to ma ɗum mana shay'un ishtaraw bihi anfusahum ko ɓe coriri ko'e maɓɓe ko ɓe coriri ko'e maɓɓe be muɗum bi'isa ɗum halli to mangol hangol woni fa'ilu bi'isa ɓe mbi bi'isa ɗum fi'liwol yewwa ma ngol ishtaraw bihi anfusahum ngol ɓe coriri yonki joɓɓe be muɗum bi'isa ngol halli yewwa ɓe mbi maɗo ɗum fa'ili bi'isa to bo en mbi bi'isa ɗum inde ɗum bo ma latake mubtada to ɗum bo kan tinde ineki ma ko be ishtaraw bihi anfusahum hanjum dattinimo o lati mubtada bisa ma ishtaraw bihi anfusahum ɗume on woni ko halli an yakfuru bima anzala llahu ngam ɓe kefnanake ko allah nuɗɗini hefnanaki maɓɓe ko allah nuɗɗini ɗum hanjum foɗani ɓe yonkiji maɓɓe ɓe dokkiɗi duniya ɓe dokkiti lahira maɓɓe sai duniya bo ɓe jaɓi duniya kam kadi bima anzala llahu min alqur'ani jomirawo jippini qur'anu ɓe calli ɓe kefni bangiyan ngam ƴaggare hasada ngam hasadako ko waɗi ɓe gatta hasadako ko waɗi bo ɓe calli ɗortanago annabijo ko waɗi ɓe calli tokkago dina mako an yunazzila llahu min fadlihi e ko waɗi allah jippini moƴƴere muɗum kayra on annabako mako ala man yasha'u dow mo o muyi min ibadi nder jiyaɓe mako hamɓe kam no ɓe giɗi kam allah kan tan meta jippina ko moye sey nder maɓɓe tan to annabojo waray ma o wara yahudankejo to warata yahudankejo bo ta allah wadde annabojo tan ni on kamɓe kam to ay ɗum ɓe kefnatake allah nden ɓe luuti alkawal allah kanjum waɗi fa ba'u ɓe gadaben sai ɓe gartidi ɓe tikkere minallahi nde ibgo e allah sai jomirawo tikkani ɓe bi kufri ngam keferako maɓɓe ɓe tikkanama ngam ɓe kefnake allah ala gadabin e dow tikkere wonde istahaɓɓuhu nde ɓe kenino qablu yeso ɗon daga qur'an waray manane maɓɓe ɓe naalaɓe nden qur'an wari ɓe calake ɗum ɓe naaloje ɓeddake bitaji tawrati ɓe ngebake no deftere maɓɓe allah naali ɓe wal kufri bi isa ɓe kefnake no annabi isa allah naali ɓe
nden da jonta woɓe kefnake annabi sallama Allah raaliɓe to naaloje kam ɗon tokkide dow maɓɓe. walil kafirina azabun muhinun, azabun yangada muhinun jawnaka lil kafirina wodani heferɓe ko jawnika zu ihanati jomiraha yawnare mana nde mawntare haɗi ɓe tokkago to dikka ɓe jare yangada jawno haɓe ɓe garta yawniɓe. wa iza qila lahum to ɓe mbiyama aminu nuɗɗine bima anzala llahu ɗum ko Allah jippini, nuɗɗine deftere Allah nde ɗum Allah jippini nde kare wiyete qur'anu alquran aminu bima anzala llahu alqur'ani qalu se kamɓe yahudu ɓe mbiya nu'minu bima unzila alayna minon ni min nuɗɗini komin jippinana mana attawrati ay minon min nuɗɗini attawra na se min nuɗɗini qur'anu. qala ta'ala jomirawo wiɓe peway wa yakfuruna bima wara'ahu e ko waɗi ɓe kefnanto ko luuti attawra man. to ni goɗɗo o nuɗɗini deftere Allah woore so o nuɗɗina deftere Allah pat, amma to ni o wi o nuɗɗinayi woore to ɗo boɗɗe fu o fewniɗe. kanjum wa yakfuruna alhaali ɓe ɗon kefno wal haalu annahum yakfuruna ɓe ɗon kefnano bima wara'ahu ko luuti attawra ay bima siwahu ko luuti attawra fu ɓe jaɓayi ɗum. o huwa alqur'anu kayre woni qur'anu nde ɓe sali qur'anu ni fota ɓe salake attawra ndemma. o huwa alhaqqu alhaali bo ɓe andi qur'anu nde nde gonga fa musaddiqan lima ma'ahum ɓe andi bo nde ɗon gonɗina deftere maɓɓe attawra nden. qul ya rasulallahi biyaɓe to min nani on mbi on nuɗɗini attawra e nder nuɗɗinki attawra kinna mbargo annabo en bo ko lima takluna anbiya allahi to ko waɗi mbarɗon annabo en Allah bo ay Allah ni umra on mbaron annabo en kam ko to ɗon nder nuɗɗingo deftere moɗon woodi mbargo annabo en fu nder ɗon. qataltum anbiya allahi on mbari annabo en Allah min qablu daga qur'anu waray. in kuntum mu'minin to on laatake on mu'minin in kuntum sadiqina to ni on gonɗuɓe fi annakum amantum bit tawrati on nuɗɗini attawra attawratu nam attawratu nahat an qadil anbiya'i attawra haɗi mbargo annabo en o gargataltumon anbiya oɗon bo mbari annabo en ɗinon mbi on nuɗɗini attawra to ɓiri nuɗɗinore nde ko nde haɗi on ɗon kuwa ko nde umri on kuwata on mbimo on ɗon nuɗɗinde. walaqad ja'akum Musa annabi Musa wardani on bil bayyinati be hujjaji be mujizaji mawɗi kal asaba no sawru ndo sakkinta warta mboodi wal yadi jungo lamgo kongo nyorongo to waɗi ngode jiba ma ko wurtingo laaɓa tal o falqil bahri sai ko fi maayo on pat keɓɗon caali ɗon hayogo mana ila tisi ayati ha ayaje jeenayi ɗe paɗɗe Allah jippinani on to amma fu waɗayi on tokkiɗon annabi Musa man summa takasumul ijla amma barjiɗon annabi Musa boneji waɗani on ɗiɗi fumaji be moƴƴeji waɗani on sai jogiɗon ngaari way nde woton min ba'dihi ɓawo annabi Musa dilli jaɓonoy on deftere nde kutinirton nde laato hayra woni shari'a muɗum ɓawo o dilli sai koti on ngaari mbiɗon kayri woni Allah mum ilaha gartiɗon ngaari ndi kayri on deweteɗo wa antum zalimuna onon hoore mum andi ɗo ko on toñake koye mum bitti kasihi e jogaki ngaari kandi kawata ɗum goɗɗo ɓe joginoma goɗɗo kana ɗon mari hakkilo ɗon mari andal nden bo ɗon ɓorno amma ngaari wala hakkilo wala andal ɓornotako nden bo ɓe mbi kayri woni Allah. wa iz akhadna misaqakum ha jonta ciftore wakkati ƴeftumi alkawal be moɗon onon yahudankoen inji jomirawo lamma kulliful amala bit tawrati nde ɓe deftina ɓe kutina be attawra nde annabi Musa waddani ɓe nda deftere moɗon annabi Musa wi to nda deftere Allah waddi wi kayre kutinirɗe imtana u aidan ɓe wi ɓe kuratande kay nde ñaaɗi ɓe giɗa ɓe kurirtande Allah wi to nde selli ɗon hutinirgo nde wara fana fawqa kum ɗura ƴeftumi tafare ɓilmi dow moɗon aljabala hoosere hina imtana to wakkati caliɗon min qabuli ha jaɓugo attawra mi wi to on jaɓayi attawra bo mi sakkina tafare bo wato hoosere nde yana dow mon liyasquɗa aleykum ngam hoosere nde yana dow moɗon wa qulna se mbimi on khuzu ma ataynakum jaɓe deftere dokkumi on nde ɓuwatin be sembe be jiddi be tiɗɗinare wo ijtihadin be ñaaɗugo mi on jogoɗon deftere nde jogoɗon nde juuɗe ɗiɗɗiɗi wasma'u ma tumaruna bihi nanon bo ko umreteɗon nanon ɗume deftere man umrata on ngam kuwon ɗum nanon ɗume deftere man haɗata on ngam kaɗitoɗon nanon bo sama aga buri nanuki irin ki jaɓuki nani ga ɗume ɓe moɗon nani je Allah bimi on khuzu ma ataynakum bi quwwatin
qalu sai yahudankon ko ɓe jaabi ɓe mbi sami'na min nani qawlaka konngol maɗa na annabi Musa en bollata annabi Musa won hañum wollata ɓe Allah to nda ko Allah wi on ɓe mbi to ɓe nani amma wa asayna amraka min luuti umrore ma min jaɓi min kurata ɓe jaɓi amma ɓe geddi ɓe jaɓi ɓe nani kay ɓe nani amma ɓe geddi ɓe nani ɓe jaɓai gam majum annabi Musa min nani ko mbiɗa min nani konngol maɗa a waddi deftere do nde huure to min jaɓai min kurata nde Allah wi wa ushribu fi qulubihimul ijla yaadake ɓe jillanama yidgo ngaari ndi nder ɓerɗe maɓɓe ɗe laawirama be ngaari man bano kosam laawirte be cobbal khalada hubbuhu qulubahum yidde ngaari ndi jillani ɓerɗe maɓɓe kama yo khaladu sharabu bano jaram jillidirte to ɓerɗe man ɗe jillidirama be yidgo rewugo gagel ngel to kanjum halki ɓe bi kufrihim ko ayi ɗi pat maji fa ko foɗani masiboji ɗi pat maji keferako maɓɓe ɓe kefnanake annaboye maɓɓe ɓe kefnanake defte maɓɓe ɓe kefnanake shari'aji maɓɓe ɓe kefnanake kiitaji maɓɓe na ko ɗume ma heɓay ɓe ɓullahum wiɓe ya rasulallahi nde mbima ɓe nuɗɗini e tawra amma na hande kuuɗe ɓe kuwata bi isa ma ya amurukum bihi imanukum to ni imanu a tawra ni wayi imanu moɗon nuɗɗino a tawra ni wayi kayɗo kam imanu mo a tawra ɗum halli bisa halli ma nden hunde ya amurukum imanukum bihi nde imanu moɗon umrata on bit tawrata to ni nuɗɗinki on a tawraki to ni ɗumki umrata on kaynen ka imana ko halli in kana al imanu bit tawrati haza to ni nuɗɗinki a tawra moɗon sa laaki nihi on nani on jaɓayi on ɗowtatako on tokkatako on kuytinirta kay muktadahu indakum bi tawrati haza yo nuɗɗingo mo a tawra to ni imanu latake ɗum to nen kam ko imanu moɗon tafi ɗum halli ko bisal imanu imanukum nden ka imanu moɗon halli to ni ɗum woni imanu ɗum in kuntum mu'minin to ni on mbi on mu'minin kama za'amtum bano ajuɗon on mbi on mu'minin amma bo imanu moɗon watta on tokkoɗon deftere Allah watta on tokkoɗon lulaɗo Allah watta on tokkoɗon shari'a Allah to nen kan na wala imanu qul in kana lakum darul akhiratu to ɗo bo wato aya ka ɓe mbi ay kamɓe aljanna kam kamɓe tan ma nasata ka wala nasso aljanna sai yahuda Allah wi to qul ya rasulullah mbiyaɓe in kana lakum darul akhiratu inda allahi khalisatan in kanat darul akhiratu to ni sare lahira nde wiyetede aljanna de kana lakum nde latake nde mon onon tan inda allahi haro Allah ɗon taskani on aljanna onon tan nasataka khalisatan nden bo ka kertaka khasatan onon tan kerori ka wala nasoka sai onon min duni nasi gayin yimɓe fu wala keɓo aljanna sai onon nden kam fataman nawul mawta kama za'amtum bano ajuɗo na o mbi wala naso aljanna sai onon to nden kam aljanna bo nasatako ay sai to mayama giɗɗo laɓɓinɗo kañum kam wato maygom sendiɗum be aljanna nden ka sai o yelo mayde man ay aljanna kam komoe andi to andina sai kam ko watta duniya boneru ndu mettudu ndu fotaman nawol mawta nden kam ngele mayde ono yahudanko en in kuntum sadiqina to ni on gonɗi on gongara en on mbi onon gon ɓiɓɓe Allah onon gon yiiɗaɓe aljanna ay yiiɗaɓe Allah aljanna bo onon tankata gana to nen kam ngele ne mayde qalu ɓe mbi innahum abna'ullahi kamɓe ɓe ɓiɓɓe Allah wa ahibbahu ɓe yiiɗaɓe Allah nden ɓe mbi wal jannatu maksusatun lahum aljanna bo ka kera kan ngam maɓɓe hamɓe tankata gana sai Allah yiɓe to tamannawol mawta isan nden kam sai ngeloɗon mayde ay mayde hayre yata goɗɗo aljanna amma Allah wi wala yatamannawol mawta ɗum ɓe ngelata ko mayde ndikka ko ɓe yeroto mayde banda yahuda ɓe kulay mayde ngam ɓe ngala gonga Allah wi wala yatamannawhu ɓe ngelata ko mayde nde fa abadan ha foroy wala ñandere nde yahudankejo yeloto maya kanjum waɗi kamɓe to goɗɗo goto mbarama nder maɓɓe ɓe ɗon geɓa duniya fu mbara hakke ɓe kulay mayde ba ɓe ngelata ko mayde kam bima qaddamat aydihim ngam ɓe andi ko kuuɗe maɓɓe kuwi ay ko kuuɗe maɓɓe kandini kuuɗe maɓɓe ɗe ɓe kuwiɗe ko juuɗe maɓɓe kandini ɗum ɓe andi ɗum woɗa mana ɓe kuwi kuuɗe kalluɗe ɗe ɓe andi ɗe kam to ɓe potti ɓe Allah ɗum woɗata kanjum waɗi ɓe giɗa maygo min kufrihim bin nabiyyi
hanjum en hefranago maɓɓe annabijo sallallahu alaihi wasallam ɓe kefranake annabijo ɓe luti bo defte maɓɓe wallahu alimun jomirawo anduɗo bizalimina heferɓe ha ɓe goni fo alkafirina heferɓe ha goni pat Allah ɗo andi ɓe Allah bo warjotoɓe dow kugal maɓɓe Allah wi yahudankon ɓe wala tajidannahum ay wallahi lamul qasami wallahi a tawa yahudanko'en wallahi la tajidannahum a taway ɓe a harasan nasi ɓe ɓuri ko ɓe solongo ala hayati do ngedam duniya ɓe ɓuri ko mo yiɗgo wurugo ha duniya ɗo ɓe giɗa mayde sam wa min alladhina ashraku har ɓe ɓuri ma heferɓe hawtanɓe Allah ma wato hulgo mayde hefere kana ɓe andama mayde ko gaɗa mare a joɗi nde wannaɓe amma yahudu nde ɓe andi ko tokkito ɓawo mayde ɓe giɗa mayugo tajidu a taway hirsal yahudi alal hayati colengol yahudankejo solanta ngedam o heɓa o jooɗo ha duniya o ala duniya no o yirri duniyaru ashaddu ɓuri satugo min hirsal mushrikina dow no heferɓe girri duniya no kefere o yirri duniya pat yahudankejo ɓuri mo yirugo duniya no kefere hulirta mayde fu yahudankejo ɓuri mo hulgo mayde yawaddu ahaduhum goto nder yahudanko'en oɗo yelo law yu'ammaru mana yatamanna oɗo yelo law yu'ammaru dama o wurnene alfa sanatin duuɓi ujunere waɗa duuɓi ujunere ha duniya ɗo mayayi kala yahudankejo fu ni yeloto mana yawaddu ta'mirahu oɗo yelo wurneki mako alfa sanatin duuɓi ujunere Allah wi kadin ngam o wurnama duuɓi ujunere kam ɗi timmatana to e timmi bo o mayatana to mayi bo fotatana be Allah to foti be Allah bo yidatana be yangada ɗi faɗɗi ngaɗe wa ma huwa bimuzahzihi min al-azabi ayyu ammara ton woni mubtada mana ismu ma ayyu ammara wurneki mako duuɓi ujunere ɗo ma huwa ɗum lataki mana ahadum goto maɓɓe fu ta'miruhu hanjum ayyu ammara ɗo wurneki mako duuɓi ujunere ɗum lataki bimuzahzihi ɗum woɗɗinaymo mo ɓidihi ɗum woɗɗinaymo min al-azabi yangada Allah ko duuɓi million o hokka to ha duniya ɗo kandi timmay to timmi bo maye to mayi bo o fotta be Allah o tawa yangada to muñuno to ɗowtanino Allah o sewti da ɓorani ɗum wawi wa hadha ta'miru wurnuki kita o wurnama duuɓi ujunere ɗi la yubiduhu minan nari ɗum woɗɗintamo hiite ɗum daytintamo hiite o yahini hiite ngen kam wallahu basirun jomirawo ɗo yi'a bima ya'maluna ko yahudanko'en kuwata o andi kugal maɓɓe o warjotoɓe dow magal to aya ngaro ha qul man kana aduwwan li jibrila jomirawo wi ya rasulullah mbiyaɓe man kana latiɗo aduwwan konnejo li jibrila sababu nuzuli hadhihi l ayati sababu jippaki aya ka anna abdullahi ibn suriya ɗum yahudankejo abdullahi ibn suriya rakiba ila nabi sallallahu alaihi wasallama sai o wa'i o wari ha annabijo kadi wa huwa kana ra'isal qaumihi fil yahudiyyati zaman yahudu kanko onno jagorɗo yimɓe mako mana o ɓuri ɓe andugo attawra fatan nabiya sallallahu alaihi wasallam wa sa'alahu as'ilatan so wari ha annabijo o ƴamata annabijo ƴami qala lahu o wiyata annabijo as'aluka as'ilatan idha ajabtani anha uminu bika sai o wi mi ƴamete ƴami amma ta jabake am ɗi mi nuɗɗinte ko wi to kayfa nawmuka no e ɗanoto o ƴama annabijo no annabijo ɗanoto qala rasulu sallallahu alaihi wasallam annabijo wimo tanamu aynaya wala yanamu qalbi min gite am ɗanoto amma ɓernde am ɗantako qala sawi sadakta e gonga waɗo ko faka bani annabo en gomi hakaza qara'ana fi tawrati non min jangi ha tawra an kam to a wari ni gite ma ɗanoto amma ɓernde ma ɗantako qala lahu sawi wiyata annabijo lima yakunu alwaladu tarata yushbihu aba'ahu wa amamahu laysa fihi adna shibhin bi ummahatihi wa akhwalihi e ko waɗi ɓingel kam yaake feere sey ngel nanda be baba magel ngel nanda be bappa en magel amma sela to ngel nanda be dada magel ko seɗɗa ngel nanda bo be kawiraɓe magel qala lahu rasulu sallallahu alaihi wasallam annabi wiyata mo ayyuhuma ala ma'uhu yakunu shabahu lahu ko ɗum moye hakkude gorko e debbo ndiyam mum heedi dow wakkati taggugo ɓingel mana ndiyam mako ko hanjum a wurti ko a arti ko hanjum sakiti amma ɗam heedi dow mani mako heedi dow kanko on ɓingel nandata
doni sai yakunu shabahu lahu kanko la to nan ta be bingel man idza waqa al jima'u falladhi anzala awwalan yukhlaqu bima'ihi ba'dinul waladi walladhi ala ma'uhu yukhlaqu bima'ihi zahirul waladi to wakkati gorko mo wotita be debbo mudum to ndiyam artuɗam mana artuɗo jippinki fu artuɗo jippingo fu Allah on tagira nder ɓingel baɗino ɓingel be ndiyam artuɗam jippi mo ndiyam mum heedi dow bona hanko sakkiti jippinko ko mo ndiyam mum sakkiti jippaki bona ɗam heedi dow hanko bo ɗon taga banguɗum zahiri ɓingel be ndiyam mako ngam majum to baba magel arti jippingo ndiyam mum ngel nanda be dada magel to dada arti jippin ndiyam mum ngel nanda be baba magel to ni fa yasiru shabahu lillazi ala ma'uhu mo ndiyam mum sakkiti fu hanjam heedata dow to heedi dow bo ɓingel nanda be mako qala o sadaqta sai Abdullah ibn Suriya wi annabi jo e gonga maɗa ɗo fu banni woni qala lahu akhbirni amma harrama isra'ilu ala nafsihi ɓe mbi annabi yaqubu woodi ko harminani yonki mako ɗum ɗume qala lahu rasulu sallallahu alaihi wasallam annabi jo wimo luhumal ibli wa albanaha annabi yaquba o harminani hoore mako ñamgo kusel geloɗi e kosam geloɗi fu o ñamta kusel majji o yarta kosam majji kanjum bo wa dhalika annahu marida maradan shadidan fa nazara in shafahu llahu min dhalika almaradi liyarruka ahabba da'ami ilayhi wa huwa lahmul ibli wa ahabba sharabi ilayhi wa huwa albanul ibli qala hu sadaqta o wi to ko waɗi bo ñaw o ñawi ñaw shatungo so wi to Allah yamɗinimo ñaw mako nguɗo kanko annabi yaquba o ñamduɗo ɓuri yiɗgo faru accata hanko bo wala ko ɓuri yiɗgo ba kosel geloɗi o wi to njaram bo accaɗa mo ɓuri yiɗgo hanjam bo jam kosam geloɗi kanjum e nde o yamɗiti so o harminani hoore mako kosel geloɗi e kosam geloɗi ɗum ma sa Abdullah ibn Suriya wi annabi jo e gonga maɗa to en non cakka qissa wakkati bo waɗi to alhamdulillah alhamdulillah allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.